Yo wa yep ta hakaw tal dirke en soba ngondi ko sali pe ko lati sen day en soba ngondi drabe ngondi be gaadal G bi wi la Cameroun ko sani ma wodi ko hali ma halli ko watta der dunnaru ndude ko bangam pore mada barjari ko wowo gaadal G na limpi ngada fu a hisata to ngamajum bani jonde dunya kam to derrabe hande bo mi yewtan do goto der meden wite Gaadal G bi woyla Cameroun Gaadal G dum goddo gimowo mo leddi woyla gimoro dum be biata rap turnde bi koji me don gima rap be wolde fere fere amma Gaadal G o wi mi wadan rap amma be wolde ni nanan mi ha am wonati fulfulti go boy Moi di ya aljanna ko moi idi aljanna ko moi idi ya aljanna amma sedo hajan kam wala a to point bo o goddo giddo narral ngamajo hauti artisten woyla be ngadi gimol gotol wete Gaadal G fit al woyla wonte narral o habata mako kokken hawro men ya ha yeso inne tunna kata ko wala bana nana kada asu ko funal man wala bana kautan tunga majum Gaadal G teski tanen gimol kessel bietengol en don ngondi en sutena Gaadal G be abona godo chaine mako do YouTube wiete Gaadal G officiel binden Gaadal G officiel abono den en keman gimol kessel le 6 février 2021 à 17h00 en ngondi comment hebar gol be gimi kessi tawetet be surprise di kessi ha chaine Gaadal G malla bo ha Facebook ha page Gaadal G abonne Gaadal G officiel en keman en ngondi tangoyte le 6 février 2021 à 17h00 Monsieur Diou Mohamed Lamine Yo wa yep ta hakaw tal dirke en soba en don ngondi ko sali pe ko lati sen day en soba en don ngondi ha yimbe don kawti jodi jam luddi na numoji jonde jam ha sanda darde jango derdam wallahi en don ngondi na dina na laral kai na le yonna asdi dum